ala problème, a ñaamay, a loototo, a waaloto. A yoɓata njoddi suudu. Ko honɗum ɗaɓɓata ka o gorko? Hi? Ñande wo ñande ɓutta, ñande wo ñande ɓutta. Artata ka ma? Hi? Ah, ka woni sonjude hoore ma. Ni. So nginni ɗum, miɗo mari ɓiɓɓe. Awa. Mi wi'uma, hewtutu ɗo. Ko ɗo woni goy ka ma. Hewtutu ɗo nani. Sa jaɓanay lan. Ah, min mi aani ɗum. Andi ko mi faala? Walen, wajan. Ah, nani? Ɓay ko ɗum maa ko ɗum. Yow sansoɗa, ɗo yaade ka maakiti. Ah. Allah welnu e laawol. Amin. Nene am, ko mi waɗi hito e ma. Ko janno kadi wona tana. Andi menen neniraɓe, ko menen joɗɗinta ɓiɓɓe ɓen ka dewle. A yiɗi bawen ma feƴƴini, min e biro ma meɗen ɗo. Ko ma ko wuli wo, ko ma ko wuli. Kaka ma. Wata ko to puuse iwa ka dewgal maɗa. Ma sa iwi ka dewgal ma, ko nokku goo kadi yahata. Amin. Wo mo piruɗa seeduɗa, to ɓuri ma yidaali ha hande. Nene am, wata ñamete dogine ka mawdi ma. To ɓuri dogine ka mawdi ma. Biro ma wonɗo e wiide o ya yaw wo artu ka ma, ka makko wono. O ɗaɗima. Mbi baben ma feƴƴini ko honto o woni? Ko ɗo woni ɗon, kono nene lan sonji ton. E nene an ko ɗum muññete. Wo dewgal wengal ala. Saka on haalan talan goɗɗum, mi salo. Kono nene lan sonji ton. E nene. A innay kama no wuli wo, kama ka wuli wo ko wuli. A daway kadi sitta kama. Sa inni kama no selbi a tawa woɓɓe no jogi luusi walla jartade nene am. Tawa no wencu wencu no ɓuri ko mako, inna ko mako njano tekki. Accu wona kama nene am. Mi torike ma mi jeejima bobo an. Accu wona kama. Ah. Ta heɓu fus ko satti kama. A nanani lam? Ah, mi jaɓi. Mi jaɓi sabu mum ɓay. On fewjanta lan ko boni. Mi jaɓi, mi wona e ɗon min woni. Mi weltori bobo an. Mi yiɗa wullingol ɗon, mi jaɓi. Mi weltori, a wullata. Nene ko ko woni kon sendete. Ɗaɓɓugol mara no ɓuri andugol jogiiɗo. Min na ɗum ɗo defante hitande. Kono ko feƴƴini ñalande, feƴƴina hitande. A yitte ɗum ɗo ɓeyditira nene. Fi tun ya wono ka dewgal maɗa. Ñande goo hare feƴƴi. Nani? Albarka. Muñal ngal feƴƴini. Mi jarama, mi weltike. Yo Allah accu on ɗo ko min ara. Min wulla e mon. Mi jarama, nani? Nani tike, nani? Allah wa jogi. Yow nene. Ɗo tamate am ɗo lanni. Kina mi hakka. Barka. Mama. Susta wonde kama kiti ɗo. Susta wolde ma ŋeƴƴa e ngal jooɗodal. Min noon mbayna goɗɗo jogiila ngarsike on, si Allahu lanɗo newni o jaɓi. Mi tawi pangala pas. Kala mo mi ukkodiri e mum ɗo, si mi nani goɗɗo no ŋurmita woola, mi nani ŋurmita woola koso koson no, min yon tigi men sanjindira e gude. Si Allahu lanɗo newni o jaɓi. Ɓay naafigiyagal wongal ngal kama kiti ɗo sugu maggal ala. Us! A susta ndaar, goɗɗo sustama marsinande. Hara ɓe fuɗɗima ŋattude. Us! Si weeti bimbi mi yeeyay, mi sokka juuɗe. Faalaaɗo o sooda mo faalaaka o loppol mum. Eskoroyaagal no wongal ɗo ngal mi gaynata, mi ƴettata. Ha? Mawɗo debbo, si Allah jaɓi, a nanirta mum e hunnduko an ko. Ɓay tuma yiwɗa goɗɗo no wayni e yaasi o talandi to ka suudu makko ko ni o waɗi. Ɓay ɗo ko ari fotti ni. Sérieux? Ah, sérieux nan. Ko ɗa o tawi lan. Ka garage ɗa, tawi mo feƴƴude. Yo ɗum mi lanndi mo innde makko, nde mi lanndi ko Aysata innete. Mi lanndi mo si tawi o jombaama, o inna wa, nde o jombaaka. Min mo si tawi no moni prêt fii yo mi jombo mo, o inna wa. Min a ñaala mo inna wa. Min kala hiɗi affaire dewgal. Ça, c'est bien ça. O inna wa. Mi lanndi mo noon si tawi famille makko no, iɗo inna famille makko, kanko e nene makko e sina nene makko fof wondi ɗo. Min awa jooni ɓay Allah waɗi lambari goreejo granjo fof wonɗo takko ɗo, jooni min lanndoto. Si tawi mo anndi famille mon o ɗo talan haa kam. Mi yaha min consulta famille on. Si tawi jooni ɓe jogitaaki. Tawi an kadi a yiɗi lan sunna e farilla. Vraiment, min kala faala ma few. Ça, c'est une bonne chose. O tindinaano ma fewndo ko maɓɓe ɗo? Woni lan ɗum wo ko ɓaawo ɗo, jum dani ni Aysatu innete. Aysatu daɓɓo seeɗa. Daɓɓo seeɗa. Ok. Mi anndi. Wow! Quelle chance! Ha? A heɓi ɗon chance njano. Ah, alhamdulillah. Mi anndi mo. Aysatu ko ɗuma ɗo ko baay makko en feƴƴinino. Ok. Ah, yalla no mi Biro makko won toon, bien que bon, elle est un peu compliquée, mais c'est pas grave quoi. Jiwon ko kan ala problème fus. Alhamdulillah. Jiwon ko ala problème fus. Ɗum ɗon si tawi woni ko ɗum ɗon faalɗa. Oui. Haray ɗum ɗon min tigi mi wone yeeso ma haa laato. Gara landi yango nga wonanta lan ko bonantana. Ɗum ɗon na ay sati ko. Faami? Ɓe ngando yalti si o ari ɗo jooni jooni min e makko mi yewta, on va faire un programme. Oui. Faami? Yahen toon hiwroɗen ɓe. Annden si tawi jeeɓe jogitaaki, parce que souvent sifa ɓen jiwɓe no ayno labira noon no woniri noon. A tawi souvent woɓɓe goo yaltima. Donc, en yelaaki woɓɓe goo yalto. Non, mais non, de toutes les façons, en yahay han jusqu'au bout. Si Allah jaɓi ka. Voilà. Non, ne quand même ɗo mi lan intéressé ɗon nani. Ella ala, ella ala. Surtout kadi a gayni lan encouragé de kadi anni elle n'a pas de problème. Non, elle n'a aucun problème. Elle est très sérieuse. Min on ɗo quand même, ko mi partant, ko mi pour kadi. Problème. Jaaja, wone nder ga, wone nder ga. Ɗum no jakko o, woɓɓe yaade. Wone, wone nder ga. Naate. Ala toon. Eyi. Nene. Kon kon. Non. Naate nene. Jarama. On jarama. Kono wala da. Eyi. Alaa ga. Awa. Aray ko jamma wona tan. Mi hewti ka mon ɗo bimbi ɗo. Ko fii mbayku amen ɗo. E nder ko jindata kon, mi annda e golle makko, mi annda wono e gerdiri. Haa o yii ko faala. O yii ko faala, jindaama, ɗaɓɓitaama, haa min anndi ko faala ko. Ko ka nder suudu mon ɗo woni. So donc min inni, haray yo min aru, min humpito, min annda tigi tigi si tawi haray ƴebbe jogitaaki, haray meɗen faala. Haray ko ɗum ko hewtini men ka mon ɗo. Jooni ella alaa. On iwii ka mon, on hewtii ka mon. Kono ɗo on, biro maɓɓe no ka maakiti. Naam. Kono noon ɓaa min kadi on tawii lan. Ella alaa. Kono tigi tigi daƴƴere nden, mi anndaa si o yiltitotaako haa biro makko hewta. Ɓurton tintidude e biro makko. Jooni, ella alaa, men nani. Ara jooni, men arde. Ella alaa. Jooni men arde. Ara, men waɗi tigi nan. Awa, awa. O waɗay doy. Konko. Awa. Biro makko en. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. Nalaga. Oy, oy, oy. Nala toon. Jam. Awa. Waɗi natana? Eyi, ko jam tun, natana. Ɓe ɗo seeni ka men. Awa. Fii mi ñaama. Awa. Ko jam tun o natana. Awa. Ara kono yaaje makiri noon. Ko kumpay kunga men ɗo. Woni ko ɓii jiwo mon o. O yehi o haalani men. Awa. Faala jombude mo dewgal sunna e farilla. Awa. Min inni awa, ɓay ko fii ɗum ɗon. Haray ɗum na ko tardinten ɗum jooni. Haray min déplace to min ara. Min annda si tawi jeeɓe jogitaaki. Haray min faala. Awa, mi weltorii seena mon on. Awa. On anndi fii o affaire boobo ko gorol e dewol. Naam. Haray bappiraaɓe makko no Fuuta. Naam. Mi waɗay ɓe hito. Awa, inchallah. Ko min yewtidi wo, mi anndinay on. Inchallah. Si Allah jaɓi, nani? Awa, awa. Konaakiri ɗo on noon, ko min fewjata. Awa. Ɓay ko min heɓi mo, ko min fewjata si Allah jaɓi. Mi fewjiray noon no moƴƴirta. Inchallah. Hara naa no boniri. Si Allah jaɓi. Nani? Awa, awa, min nani. Awa, haray ko ɗum. Jooni en haaldi ɗum ɗon, inchallah. Nani? Awa, si Allah jaɓi. Jooni minen yo min yilto. Awa. Awa. Jooni, a wonanto nan e ɗum ɗo. Awa. Awa, jooni haray. Mbuuɗi buy ne. Awa, albarka. Jaaraama buy. Albarka, on jaaraama buy. Albarka buy, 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 buy. Goɗɗo ko welti o wiyata haɓɓe lan. Ella tawara ko joom balɗe ƴami joom balɗe. On jaaraama nani? Mi weltike, albarka buy. On jaaraama nani? On jaaraama buy, mi weltike. Albarka buy, mi weltike. Allah yewtinoyo on e jam. Amiina. Ko seeɗa en ɗo no foti de. On murti onon kadi e série. Kono aɗon anndi o yoɓata Canal ka? A yoɓanay lan? Awa, mi fanki. Ɗon anndi lecteur on hay boni kadi. Si min ni yen wakkile fii wattugol lecteur ma goɗɗum ngo ko problème. Miɗon yiɗi télé. Yummiraawo ma ndaara télé. Awa. Nene, min ni, ko honno fii Ismail on? Min siɗa yiɗi mo, problème alaa. Ɓay paykun kun alaa problème hannde, alaa problème janngo. Ko mo annduɗen. Miɗo anndi mo depuis o woni paykun. Min problème on fof, si tawii ɗa yiɗi mo, ara yella alaa. Min kadi o mettata lan de nene. Miɗo yiɗi mo, kono ɗon anndi mi waawataa wolugol goɗɗum nder ton ko affaire dewgal ni, ko ma hara taw mi haalan enen ɗiɗo yewten, mi annda miijo mon ngo. Parce que ɗon anndi mi waawataa on feƴƴitaade. Donc si tawi no henani on, min kadi de senngo an ngo na problème. Min miɗo yiɗi mo. Ko paykun kun alaa problème. Si mi yiyee noon nene, ko mbo defanta on ɗo? Ɗon anndi o yahay yeeyugol ñande. On tigi fawoto e Allah boobo an on. O yahay yeeyugol ñande wo. Haaju ka wii pew wo o yahay. Ko ɗum, ko ɗum ti feere alaa. Awa. Feere alaa. On tigi kami woni wo do, so tawi lan ka saare ɗo, ko nodduɗo lawi ɗon, ɗon faala wo, mi aray mi waɗana, mi waɗana. Donc ɗum maapi ngol nan. Si Allah jaɓi. En naani. Nene min ni, ko honno fii mbuuɗi ko adduno ko fii mon onon e nene to? On sendiɗi? Honno? Mbuuɗi ko Ismail jonno on ɗo ñanden ko inni ko fii mon onon e nene. Mi hendike geɓal maɓɓe ngal. Filliti mi nana laabi tati. Yo donkano ma kos. Yo donkano ma lannditaade lan fii mbuuɗi. Ko min heɓu ma ka ko o yummiraawo heɓu ma? Awa ɗum no mettan ma. Hi? Awa ɗum no mettan ma, Neene Boobo. Neene, ay habbe tun. Wota wolnan ɗum. Min wota wolanan. Hay yimɓe ɓen ka yaasi. Min a wata la wolan. Ko hawtuɓe sendata. Hay yimɓe ɓen ka yaasi wonde ko hawtuɓe sendata. Ko onon e makko, ko onon e maɓɓe o inni on sendu mbuuɗi ɗin. Hi? A mi ñaami. Mi ñaami. Nafa ɗon onon e maɓɓe kon, Neene. Mi ñaami. Wo mbuuɗi, wo neene ma no addana mbuuɗi, ka baam ma no addana mbuuɗi. Mi ñaami, mi teyi. Neene. Neene, hey. Mi ñaami. Ko onon tun woni ka galle ɗo. Ko min tun. Bimbi e kiikiiɗe ko sonko. Men sonkay, parce que ɓe waɗata ko haani kon. Anndi men sonkay. Ah, mi tewi. Men sonkay. Mi tewi. Ko woni ɓe ƴettanta mi ñaami. Ɓe ñaama. Eh, mi ñaami. Ko kamɓe le kafa, hina kamɓe to ñinna ka. Mi ñaami. Neene, on waɗa men kam e wona. Acce ɓuttino no. Anndi min ko mi welti o ko haa jooɗo. Sono be ko sonko. He ko an, he ko an. Anndi an ko a gorko. Anndi enen ɗiɗo ɗe waawi faamondirde. Anndi abbolan, abbolan. O wata la wolande fii mbuuɗi. Yummiraawo mbo mi jonata mbuuɗi. Yummiraawo mbo. Mi ñaami. Neene, Neene, haaniraani. Mi ñaami. Haaniraani, Neene. Mi ñaami. Acce ɗum ɗo. Mi teyi, mi ñaami. Onon eɗon sofi tun. Mi ñaami. Ñande o ko jinnawil go, ko jikku go, metto ɗo, ɗo, ɗo. C'est pas bon, c'est pas comme ça. Diri yeeso an. Non, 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 min si ko ni o. Diri yeeso an. Ah, min de, Neene, si ko ni. Ah. Mi teyi, mi ñaami. Mi teyi pas. Mi ñaami. Mi tewi. Mi ñaamay. Mi ñaamay. Ko min ka ko yummiraawo. Mi ñaamay ko ñaama ko mi ñaama. Si mbuuɗi ari mi ñaamay. Aysatu, hakkunde ma e Allah a wa'iriino nii, neene am. An ɗa waawi jaabondirde e neene ma ka suudu ɗo? A faala bonnude dewgal ma ngal? E Aysatu, accu neene am. Mi anndiraama ɗum. Ko ɓernde ma ƴeewi wo, ko ɓernde ma ƴeewi. Si neene ma wowlii ɗo haa janngo bimbi, on mbo hunnduko ma kon fanka. Ko ɗiɗo heli junngo. So yenni ɗo haa janngo, ƴaman ko kanko nan tawi to mum na ɓiɓɓe makko ɓen. Hiɗa anndi kawtal ngal no waɗi ni noppi mum ɗin jentitii en. Ko soppondirte nder ga. Wota jaabo neene ma yandi. Neene, mi nanii ko yewtuɗon lan ko. O wolanta lan ko mi salanto. Kono onon kadi ko menen suti ɗon. Ko menen marɗon ko okkoran. Hi? Ko heɓi, heɓori senngo amen menen kon. Haa hewti ɓe kamɓe ka juuɗe maɓɓe. On hettay geɓal mon ngal. Ɗum hinaa ko yante.